ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbolo ali sidi pete nguya galoya nanka fm kon waktu yoni hato sehili babi e nder galle ceerno ahmada bayla ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi hono président Macky Sall hanki hesɗitini duwaw muɗum faade ɓen wasɓe pittali men e pettugol gaz bannoɗo toon to derkele ɗum ko caggal ñande alet jewtuɗo eno baɗɗo jeetoɗijo wasi hen fittando muɗum to leydi Mauritanie c'était timmuɗo giwɗo to Arabie Saoudite joɗodima e hoorejo leydi Mauritanie ene ɗowi ɗum jagorɗo wangiyankoɓe gendi leydi muɗum ma en ketto hen musidɗo meɗen Alhassana Oumar Mbodj to leydi Mauritanie to leydi Mali tambiɓe haut conseil islamique de Mali e gardugol Ousmane Sarifa Madani Haydara walla mbiyene gardugol wonande Sarifa Ousmane Madani Haydara ɓe jilloyima to galle imam Mahmoud Diko ngam ñagade ɗum nde wasata seppude aljuma paaɗo o to leydi Guinée Conakry gonnoɗo yeesojo suudu sarɗeji leydi ndi woni Ahmad Damaro Camara hanki darima yeeso tribunal o holliti ko tuuma ko kala e milliard uji ɗi o wuji ɗi ala hen kala ko woodi to Niger eggingol koninkoɓe leydi France fuɗɗima talata hande o e nder leydi ndi kene tollo e temedde nayo koninke yalti leydi ndi hande o kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Libéria ma en jaha to Tchad RD Congo Cameroun Maroc ha to Algérie kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen so en nani ɗeɗo henna daade belde holto paaɗena koto cuuɗi men sehili baabi holko nawata men to cuuɗi men sehili baabi nawatin toon ko ziyara moƴƴo ganndo nunɗuɗo waliyo Allah laabtuɗo mo darde mum famɗani woni cheikh alhaji ahmad bayla ba ɗon ɗo cuuɗi men sehili baabi on ziyara ɓami waɗede gila 2009 ha yetti 2023 hikka waɗata ɗum duuɓi 14 e ballal jomiraɗo o ɗi ñalɗi noon ɗi mbaɗata ko 12 e 13 octobre nduɗo henna lewru ndu gonɗen ɗon ɗo cuuɗi men sehili baabi ɗo so tawi ko ñalawma gadiɗo ko zicru jangtade Allah subhanahu wa taala ɗum tugganma 22 heures ha fayanma 2 heures jamma yimɓeɓe jaaha poftoyo ñalawma ɗimmo o noon ma yimɓeɓe jaato genale gam juuroyade sanga 9 heures maɓe juuroye rawdo o ɓe guddita toon jewte discours aji faade gurdam ceernajo o kala so yeehi noon ha woni 11 heures ko nden jangde qur'anil karima waɗete kame dowoji kala e duwanade dendagal mayɓe julɓe e wasiyade yimɓeɓe faade moƴƴere kala so yeehi noon ha yimɓe juuli takkusana waɗe asrul juma kame wasifa sanga 19 heures ma jewte guddite ko fate gurdam ceernajo o 22 heures ha fayanma minuit ma yimɓe jewtane gurdam ceernajo basiye annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɓure mum e ɓure kala ma kaale hen ɗon ɗo cuuɗi men sehili baabi aɓe eri hen dendangala bandiraɓe sehil babinaɓe kala ko kañumen jeeyi réseau guidi makka ha fayenma gorgola barakana Mauritanie Sénégal e Mali e Gambe Guinée e diaspora o kala aɓe eri ɗumen hena yettindo henna ɓattake o ko biyeteɗo Mouhtar Moussa kame Abdullahi Kelli toon to cuuɗi meɗen sehil babi dendagal bandiraɓe kala ene bisma en wotomo ngakki musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiiɗo hen lekki ari dow men woni gorel te
gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelte ya ɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawo gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoridi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje puƴƴiɗo tonkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa ngam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tongode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habi Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo yarkomaa hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar tokkarallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ismu nabi sallallahu alayhi wa sallam jogorɗo yuɓɓinede to cuuɗi men ɓokki sabbundu noon waɗɗani ndulmaji waɗɗani cerngale ciibeje wuro nayyi waɗɗani nabbaji siwola waɗɗani sidiwor ni pambi ni seedo ni dumga wuro alpha ko ɗon ɓokki sabbundu tawete ɗum noon ɓokki sabbundu ne heɓono ismu nabi sallallahu alayhi wa sallam e gardogol ceerno Mahamoudou Thiouna itti teddugal ngal kala faɗi ɗum e dow inde ceerno Abou Baydi Kawa wi Keccel Sarr to cuuɗi men ndulmaji dembe ko on ɗowata gueɗe ɗe e dow teddungal muɗum taw kadi on jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam e tawtorede galle ceerno boynaji woni ceerno Cheikh Nianga ko ɓen gardi gueɗe ɗe jamma o walata koye madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ha weeta so weeti noon maɓe juɓɓin ɗon jewte mawɗe no feewi kanko ceerno Cheikh Nianga e ardiɓe makko kala ɗon ɗo galle ceerno Mahamoudou Thioune maɓe belditin tikkodirnoɓe nonne kadi rewɓe suutiɓe ma tefe garta gonga ma haale hen gurdam yimɓeɓe ma moƴƴitine hen ɓen kadi ñoolaɓe to banggue wonande ñamale ma jomen tefe beele jaafodira e dow jaame teddugal nde tawno gueɗe kala beeli wadde koye gurdama wona neɗɗo acce ha maaya wona e tefanede walla goɗɗum ɗum woni fandare oɗo henna ismu nabi sallllahu alayhi wa sallam jogorɗo wadde ñande aljuma sappo e tati nduɗo henna lewru octobre ceerno Mahamoudou Thiouna aɓe bismi hen noon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ko nonne kadi sohna Binta Ahmadou Bayla Ba baniraɗo debbo tedduɗo jagguɗo e jayde weltare TV battuɗo haqqillaji mum e jewte buuɗal yurmede ene tintinira ne teddinira jayde weltare TV ñalɗi ziyara baɗetiɗi to sehili baaɓe ñande sappo e ɗiɗi sappo e tati faade sappo e nayya
taw waɗante ɗum ko jinnaɗo makko tedduɗo woni Cheikh Ahmed Bayla Ba ɗon ɗo cuuɗi meɗen sehil baabi ɗum noon ne bisma hen dendagal bandiraɓe julɓe kala kame jayde weltare a TV so tawi kay saaha o heɓama ha yajine gasani jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ma yit yilloyade ɗin nokkuji gam yuɓɓinde hen jewte payodinde ɗe ene nafta dendagal rendogo kala kabaruji men ɗemgal pulaar guila ñande aljuma nde haɗo hen Sénégal naɓe ne cabbi gouvernement kesso mo mawɗo leydi Sénégal jogori hollirde ɓiɓɓe leydi ɗowoɓe golle ɗum ko guila ñande aljuma nde wonande jagorɗe kala guitta kanko Ahmadou Ba hoore jagorɗo leydi ndi toɗɗita guila nden noon haɗo hen ala kala jagorɗo taw toɗɗaɗo hen ene sabba ne gasa wona hande kikide talata ne gasa wona janggo ko wawi wonde kala kanko mawɗo leydi Sénégal woni koye tafde gouvernement mo ganduɗa dariɗo caññiɗo taw kadi ko gouvernement bawɗo ɗoftude campagne jogorɗo waɗoyde nder leydi ndi Sénégal gam heɓanade ko fate sumgoji 2024 gouvernement mo leydi Sénégal pellital ko fate banggue budget 2024 ko fate banggue somme halis tijjaɗo beele kadi kuccam ɗam ganduɗa ene wawa yaltinde leydi ndi e caɗele wi Moustapha Ba jagoɗo finance gendi leydi Sénégal kene wona ujunnaje 7 milliards jogori wonde ɓeeto ndeɗon hitande 2024 gam huccidde cate kewɗe bawɗe liggade e bawɗe kadi ɓamtude gurdama leydi ndi Sénégal île de Gorée eɗen gandi tawete koye Dakar kono Gorée ko île mo ganduɗa yahatton tan ko bateau walla laana jeeyi sababu noon école Mariama Ba mo ganduɗa ɓurɗo wawde jangguinde sukaɓe rewɓe keptinaɗo e nder gendi ndi leydi Sénégal ha hande de école o ɗon duɗe mum walla mbiyen demuɗe mum koko guddi ha tiiɗi jeeyi sababu noon ko ngakkugol ndiyam e île Gorée ko wona ɗum ko noon tijjani jogori udditade ko ñande 12 ndu lewru woni alhamisa paaɗo so jomiraɗo haaji fettande gaz wannode 15 lewru yewtuɗo hen ndu ha ganduɗa waɗi hen hewɓe gañi pittali kewɗi keddi hen ñande alet jewtuɗo hen o battuɗo jeetaɓijo yalteno ɗon taw ko cukalel tokosela hoorejo leydi ndi Sénégal hono président Macky Sall hanki hesɗitini duwaw mum faade ɓesguji ɓen nde jomiraɗo ɓeydata yurmede o holliti ma laamu ngu duusaɓe taw kadi duusiraɓe no fewiri gam wonande ɗeɗo henna caɗele teskaɗe oɗon fannu hoorejo leydi ndi Sénégal ton to galle lamorgo to o bismima kikiɗe hanki o c'était timmuɗo taw ko iwɗo Arabie Saoudite ne ɗowi ɗum jagorɗo taw on jagorɗo ko jagorɗo tourisme mo leydi Arabie Saoudite woni Ahmed Ben Khalifa ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi jeeyi sababu jillu nguɗon ko ɓattake ɓe gaddi iwde Roi Salman Ben Abdelaziz beele kay Sénégal ne jaggana Arabie Saoudite koyngal gembiɓe yidde jeeyede sumgoji Expo 2030 koɓe candidat beele Sénégal ne wawa a jaggande ɓe gendarme goto wasi fittandu mum on gendarme nottotoɗo Sarif Diary Sow ɗum ko toon to Kumpital sanga 20h ɗon kay ɗo wonno e bolol omo daaƴa autoji ɗi walla ni omo yurnito circulation omo tambi nden kay kisal ko toyta goto kam ramisimo ɗon ɗone ɗon wasi fittandu makko on noon joom toyta nanga mo ganduɗa immatricule muɗum ko AA 668 haska nonne kadi KF on noon ne tawi juuɗe nangama o saaha mo gonɗen assemblée nationale mo leydi Sénégal jogori kay uddide session ordinaire muɗum ko fate banggue lulnde taw ko lulnde nde ko 4e législative leydi Sénégal 2023-2024 latoto ko ñande 14 lewru octobre nduɗo no gonɗen sanga 10h wi gardiɗo suudu sarɗeji nde leydi Sénégal woni Amadou Mame Diop holliti kamɓe sarɗiyankoɓe kala aɓe bisma e nder ndiɗon mbaadi yaadiɓe Sonko ha hande jebbilaki ɗum ko caggal catal nde salini wonande ko fate banggue fiise parrainage taw kadi ha tente Cour suprême
ɓe tijji noon ko ñande 12 octobre alhamisa paaɗo ko tribunal mo Ziguinchor ne wawi rokkaɓe gonga haqqillaji mabɓe kala ketti koye ngal ɗon tribunal to Kédougou. maire Ousmane Silla holliti mbaadi Kédougou alay sago feeña nde tawno Kédougou ko wuro mo ganduɗa heptinago wongo keeri kewɗi no feewi taw kadi ne heewi yangara jeeyi sababu no waɗi panno mawɗo no feewi natirde wuro ngo ene ñilka kala garɗo kam yewinda hen ko Kédougou ganda paɗa koye keeri leyɗele ko wayno keerol leydi Sénégal Mali leydi Sénégal Guinée ene tawe e nder ndiɗon mbaadi o holliti ko ngarɗinde ha mbaadi mum ɓuura ƴellitade région de Kolda maayo ngo Casamance finoɓe toon ne kollita kulhuli mumen mawɗi no feewi ɗin kulhuli noon ɓe kolliti wonande maayel ngel kay jogori ko gasde ha laaɓa no ngel uddiri walla ni yerde hen hutorade ko caɗele teni Casamance ne jeeya e ɓurɓe ɓamtude faggudu gendi leydi Sénégal gila to ndema maaro ndema yoga e gueɗe e sew sewoji kewɗi kala kono ɗo saaha maayo ngo waɗi polire no feewi gam wasde ngo toppitede ko kulhuli mawɗi ɓe joguiɓe heuri laamu leydi ndi nde wawata fabade ɓe on fanno gardiɗo la ligue sénégalaise de la lutte contre cancer haɓade ko fate banggue cancer du sein kanko docteur Fatoumata Guino arti e yaññade wonde cancer ene sella 90 kala temedere so tawi kay a yaawi yurnitade hoore maɗa to banggue wadde pistage ha ande ratio ene ma walla ala e ma so tawi ko débit ene fuɗɗe ma ne gasa wasa ƴellitade ɗum jeeyi sababu nduɗo henna lewru innira octobre rose nde tawno debbo kala ene jogui ndimago yaade to cuuɗi safara tawa yeɓata hay mboɗo ƴeewa ɓandu ma so tawi a jogaki cancer nde tawno hande o cancer koko domini no feewi to Touba ko almuɓe ɗiɗo Qur'anil Karim yaroɓe e duuɓi nogas kaɓi kikiɗe hanke o ɗon ɗo ɓe jalti duɗal mabɓe aɓe kota galleji mabɓe kanko FN o fi ko laaɓi BS on noon koɗon ɗon wasi fittanu mum kanko noon ko baɗɗo e ladde wodogi suwa taw nangue ɗum waɗi koto ndendi natirde Touba so tawi giwɗa koto banggue daara o keddotoɗen ha joni koye Sénégal garten koye fuku koyngela wonande baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal aɓe kippodira e gendi baroɗe ɗe leydi Cameroun ngal kippodiral latoto ko 16 octobre ɗen baroɗe leydi Sénégal mbawi yettade toon to leydi France gam heɓanade guel kawguel ma on kettoyo hen e kabruji mon coftal ɓalli taw koye sawtol Oumar Dembel Diallo kame Amadou Ba di hoodere pulaar jeheten ko ha toon to Galoya taw yin toon Siraji Diallo Didier Diagrafa ko fate banggue Nanka FM gorkajo biyeteɗo Mamma Sall taw kadi ganduɗa ko gorko dawriyanke waɗi ballal payodingal no feewi e jayde Nanka FM woni ko kaltene kala saaha e heymon hettiyankoɓe mbaɗe balle mon e jayɗeli mon nde tawno kanji kumpitta mona humpitoɓe mbawa humpidde ɗon ɗo ɓe toppitaga guila e kaɓirɗe mabɓe e gonka mabɓe alay saago haqqillaji mabɓe ndeeƴa nde mbawa addande mon ko naftata so tawi haqqillaji mabɓe ndeeƴani ɓe mbawa addande mon koɗon naftoro ɗum noon onon hettotoɓe ɗon beltoɓe ko ononne kadi beltinta ɓen beltinirtonɓe noon ko nannude juuɗe e posuji ɗum woni duwaw ɓurɗo yawde e yo Allah rokku Siraji Diallo Nanka FM. Mamma Sall ene jeeya e wuuro ene wiye Mboola Ali Siidi ene tawe e nder commune mo Mboola Birane on Mamma Sall ko responsable politique Benno Bokk Yakar ko opérateur économique ko conseiller spécial Abdoulaye Daouda Diallo président du conseil économique social et environnemental on Mamma Sall ko neɗɗo ɓamtare ko neɗɗo jurumdero daraniɗo jumaji e jamaji daraniɗo kay ko fate ɓamtare kala ko on kay waɗi taw ko golle payodinɗe ko fate e radio meɗen Nanka FM ko kanko kay tottiɓe enveloppe mo 4 ujunere e wondude vantiloji 3 kessi pul jaadude e jamanu gam yo radio ngo wawa wallitorade kanko noti kay tigui rigui e inde makko ñolti ñoole ko kanko kay noti e inde makko ngaari yirlaɓe walla ni bobo joom jamanu wadde noon eɗen jettamo eɗen jarnamo e dow inde e Nanka FM 88.9 e dow inde directeur meɗen kono kay e dow inde hettiyankoɓe e noddiyankoɓe haalirde Nanka FM bandiraɓe ko musidɗo moɗon Siraji Diallo mo haalirde Nanka FM Galoya gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma.
Siraji Diallo ko golle joɗɗe jonnateɗe nde moni kala foti yonnude nde tawno jayde koma nangue jaydenke wayi tan ko finde witta fewna taw rokkani hay dépasse galle mum adda weltina yimɓeɓe kono ko yimɓeɓe poti jogade dépasse galle makko e gurdam makko e ñantugal makko e gonka makko kala kankone wawa ngarɗinde yimɓeɓe sababuno kala saɗa yeeɓa jaydeli jaydiyankoɓe wodɓe ɓen ko yonnaɓe sa yiiɗi jaydenke ma yooɗa a yonnat ɗum a holtinat ɗum a ñantat ɗum teni kadi a renat ɗum teni kadi a renat guuru mum ndena ƴiƴam mum duwanoɗa ɗum mbaɗana ɗum so guertogal joguiɗa so tawi ko dammuwol joguiɗa so comci joguiɗa so boutique joguiɗa kala ko mbawɗa jogade ɓattoɗa mbaɗa publicité gueɗe ɗe mbawa yarude a yeeso Dj Diagraf sen guewi to Nanka FM lappol palol dane maayo go rewo e worgo e hettiyankoɓe yewtere ko fate banggue joolam jaberi ndeɓe nangata e jayde Nanka FM hono kadi no wiyanno e kala saaha musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe wonno koye dogdu jaama toon to cuuɗi men Ziguinchor beele kay jayde Weltare TV wawa tigui heptinede e ɗin nokkuji so tawi balle gaari beele ne wawa dañde hen koye on projet mawɗo o wonno hawre noon Allah tami fitanmo ko ruttima e joomi ko on joomiraɗo nawtuɗo muɗum yo joomiraɗo ɓeydu yurmede mum e makko kanko ya dendagal mayɓe julɓe kala sen guiwi to Ziguinchor to galle ɗo joom suudu makko Aminata Keɓe taɓete kamen suka mum kala jeyna toon botto khalifa galle o ceerno Mamadou Keɓe jeyna toon to Noksoɗa taw yin toon musidɗo men Alhassane Oumar Mbothio jaam ñalle maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah. jam hiiri toon Saar Abdullahi Saar kabaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o mawbaare sappo lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e tati horejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani jaɓɓima diɗɗal ummiɓe leydi Chine e ɗowgol gardiɗo taw ko fondation JX ɓe jewtidi noon ko yowiti e ɓeydul hono moƴƴidiral hono jokkodiral leydi Mauritanie e leydi hono Chine kanko gardiɗo hono leydi hono Mauritanie o jaɓɓima kadi diɗɗal ummiɓe toon to leydi hono Arabie Saoudite e ɗewngu jagogal mabɓe patugol e bangogol ha hande ko ɗo e nder lamorgol leydi hono Mauritanie Mohamed Mahfouz woni Ibrahima kolaɗo kuɓal jagorgal hono leydi hono Mauritanie e gueɗe nder leydi ardima uddigol nokku toon to Dar El Naim ko legal wiyete noon ko yowiti e ndenka e kisal civil en ɗum ko landaji taw kadi ko politique ɗo e nder leydi hono o Mauritanie mbeyi kadi ema en yiiɗi yuɓɓinde taw kadi ko meeting mawɗo no feewi ñande mawbaare ñalawma hande o sappo lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e tati gam kay e wiide e wonande leydi hono Palestine e tuma kay e nde felɓodiri e leydi hono Israël ha ni e yande kadi e to toon to juma mabɓe to ɓe mbiyata hono Al Aqsa to kamɓe landaji hono politique ɓe mbayini ɗum noon e ko ñande guila kay dewo hoore e biir wonde kay ɓe mbima ɓe mbawa wawde kadi taw kadi caggal nde mbaɗi hono bato mabɓe to joɗɗorde landa ha tem ɓe mbawi kadi won ƴettude hono pellital e wiide kay kamɓe partiji kamɓe ni ɓalliɓe laamu ngu ha ɓen e lundiɓe laamu ngu e wawde wadde taw kadi ko meeting mawɗo e oɗon meeting aɓe noddi kay e dendagal e jibinande ɗo e nder taw kadi ko Nouakchott nde nottotoɓe e taw kadi ko fati e leydi wonande leydi hono Palestine ko waɗa ko oɗon meeting noon ma waw kadi wadde sanga waktuji sappo e jeegom e ñalawma hande o toon to ancien aéroport mo Nouakchott ɗum noon maɓe kadi e mbawa hono rendu toon kamɓe landaji hono politique ɗi ɓe mbawa kadi wiide wonde ko leydi Israël ko waɗata kadi e hono leydi hono taw kadi ko Palestine wona hunde hono o jaadiden ɗum noon maɓe wawa kadi addude hen taw kadi ko yiyande mabɓe no ɓe jiiri no Israël waɗata leydi hono taw kadi ko Palestine toon to muddi Cheikhiya ñande dewo hoore biir jeetati lewru hono yorkoma fedde ML rokkiri toon e gueɗe taw ko jangguirteɗe gam wallidde hono jinnaɓe sukaɓe ɓe hani e sodande ɗumen ɗen won en gueɗe ko nande kayeji en e bikuji en e ko nandi hen
gardiɗo ta azur ardima guddudgol taw kadi ko ɗin réseau ji jeetati ndiyam to diwan hono gorgol ina jeeya hen noon wuuro magama ɓe dokkori toon carte kanam fodde 15,790 toon e wondude e kalis noon fodde temedere taw kadi ko galle ɗum woni ko dokkira to commune aji taw kadi gorgol to e gueɗe taw kadi ko jangguirɗe wonande sukaɓe ɓe jinnaɓe mumen taw kadi ko canki hande ko toon to gorgol keddotoɗen ko fati noon e bindirgol toon to diwan hono gorgol to on coordinateur mouvement biyeteɗo ko min jaɓani e gardagol Alassane Ali Sow o wawi hono yiila to ñande jeeɗi lewru hono yarkomaa ujunaje ɗiɗi e nogas e tati kam gam wadde jillu e oɗon centre taw ko bindiragol toon ko to ganki caggal e jillu ngu o wawi hono fottu toon e yimɓe hewɓe taw kadi ko jibinande kono leydi kono Mauritanie e yiide kadi hono winditade e ɗen ɗo taw kadi ko bindirgol o wi noon ene wayno dey bindirgol ngol ene lelti no feewi kadi ene waɗi kadi e gueɗe ɗe ndewani kadi kono lawol o wawi hirnu kadi teskade ken hay ɓen ko wiyete on société civile ene manqui taw ko darnade wawde hirjinde hono yimɓeɓe ha mbawa kadi hono dañde ɗin kayitaji no feewi ɗum noon amo ñaagui e waddu kadi erago makko heerigo noon ede ɓen ballete taw kadi ko jibinande kono leydi kono Mauritanie ɓe balle no dañir ɗin kayitaji so wona ɗum dey gonata ko tumaronkoɓe e nder leydi mumen Saar Abdullahi Saar ko ɗum wonno ko tongguɗen e ko fati e habaruji men garanɗe men ɗo e nder leydi kono Mauritanie taw koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sallo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. gorko mo sarandogu golle man jooɗi peewi Alassane Oumar Mbodji ha to Nouakchott mbiya tan yo jomiraɗo ɓeydu softede e darde nde ha tentiɗo tambiɗa fannu jangguinde wona hunde wemde no fewi ko ɗon calminten bani men debbo sokhna Banu Saar mo ganduɗa kañumne ko debbo dariɗo gam jangguinde humpidde kala jeehen ha to Rosso Mauritanie taw yinten musidɗo men ceerno Hady Sare ɓetto weeyo hande o jaam hiire maɗa. Sara Sara mi salmini kala hettiyanke ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ɓe to weeyo ɗo e wertago leydi Mauritanie saaha o wonata ko keneeli kakidiɗi gummiriɗi banggue rewo funnague dendagal leydi ndi kihiɗi ɗi gummoro banggue rewo hirnague ko ɗum saboto natgol hendu ɓumdu e jiile e puɗɗoje poussiére to banggue rewo kammu mo ala kaɗoje to wuuro Nouakchott keneeli gummoriɗi banggue hirnague rewo hirnague e kammu mo ala kaɗoje o ko musidɗo moon Hady Sare gorko mo Dawalel sawtawol ɗo e Rosso Mauritanie. Koten tumale meɗen pulloyo koten tumale meɗen pulloyo gorko mo Dawalel golle man jooɗi peewi Hady Sare sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali Haut Conseil islamique du Mali CHUM taw kadi koye gardugol Sarif Ousmane Madani Haydara hanki ɓe mbaɗi jillu mabɓe omo yaade cukka makko woni Cheikh Ibrahima Kontawo mi jaadi kadi ceerno Hady Oumar Thiam kame maître Ndiaye ɓe jeehi koto galle gardiɗo CMAS on mouvement imam Mahmoud Dikko mo ganduɗa erima ñande aljuma garoɗo heno moɓodiral mangala gam seppude hollirde metti mum faade laamu transition yidde ɓoɗo saaha mo gonɗen ko laamu transition ngo colonel Assimi Goïta nde ɓe giwata ɗon ko ɓuuri yawde ɓe cohli ko laamu transition civile taw wona militaire saabu militaire jonde mum wona paale heɓay climatiseur ɓuɓɗo wonɗo woni place mum ko toon suuɓi ko toon wondi ko toon kadi yiɗi wonde wona ɗo woni ɗo ɗum noon wonande gon seppo ngo eri ngo ɓen kañumene doggoɓe koyɗe jaam jeehi toon beele gon seppo dirtine wasa wonde oɗo saaha mo gonɗen gam teskede leydi Mali o saaha wonko hattojini ko wona oɗon fannu no fewi
en keɓani hen noon tawa jaabo wola imam mahmoud diko ko wona ɗum ko noon abdoullahi mayga colonel mo ganduɗa ko jagorɗo administration territorial leydi ndi rutti kadi woni joguiɗo kongola gouvernement leydi ndi yeddi ha mimi leydi wiyede yaltini ɓatake jirliɗo e nder weeyo ngam hollide ɗum ma dirguide ha laaɓa CMAS on mouvement mo imam mahmoud diko maɓe pirta ɗum ha laaɓa ha natta laatade o holliti ɓe mbiyani noon hande ɓe mbiyani noon janggo kamɓe fandare mabɓe ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata e jaam e nandiral kam e kaldigal kala caggal duuɓi jonɗi no feewi ɗum ko caggal duuɓi jonɗi no feewi laana jordi kewka dogde hakkude bamako kaya hakkude kaye bamako dogano kono kadi hewɓe moosi ha belti jeenayyi lewru juin 2023 ko ndena kan laana jordi kay watti yillade e kalɗo ka dari nana mbima ndiyam nani banana nani orange nani beñe nani hewɓe henne kollita weltare mumen ko ɗon noon gollotoɓe hen ɓe eri jagorɗo yangara woni madame dembele madina sisoko nde yurnitto ɓe keɓata jebdi mabɓe teni ɓe kolliti nde ɓe puɗɗinde tan ndun lewru goɓe jaltini kene tolno e temedere million gam wersoyde gilde noon ɓe keɓani jabɗele mabɓe so ala ko gasi kay koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ɗum noon firtata tan ko ala ɗo yano jogori wontude koɗo wonno l'armée Mali holliti caggal nde tetti wuuro tawetego e région Kidal aɓe jokki lappol tettude guure ɓe jaɓani ko toon to Kidal ɗo ganduɗa gila tan 2012 leydi Mali armi mum waasi nden kay kisala e nder on diwan ɓe kolliti ɓe ƴetti pellital oɗo saaha egginde ha laaɓa rebel mo CMA ɗo ɗufniɗo beele kay araraya mo gendi leydi Mali ene weɗo yoga e jokli a nokkuji kiidal kala sengiwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry tribunal Guinée hanki udditini demal wonande Amadou Damaro Camara mo ganduɗa kam wonno yeesojo taw ko suudu sarɗo yeejiɗo leydi Guinée e laamu Alpha Condé ɗum noon caggal nde wo nanga hitande fawde mo jooɗi wo ala avocat gilden avocat makko arani ko hanki noon wo dañi pellital kanko hoore makko faddanade hoore makko kala ko wiya 1.5 milliard GNF franc guinéen ko wiya wo dirtini holliti ɗum wodani wo holliti kanko kay ko tumaɗo ɗum fatuno koye mahtade taw kadi ganduɗa ko suudu sarɗiyeji ndu kaluma taw koye ballal taywana ɗen koppreje noon hanke waɗi defande hoore makko anda ka taw noon beele ma o accite walla ala ma o waw heddade a toon to Libéria hande o udditi bureau ji muɗum kala gam suɓade hoorejo leydi mum kamen sarɗiyanko mum kamen sarɗiyankoɓe suudu toko suru wiyandu Sénat ɗum noon kene wona million ngaji ɗiɗo pawɗi jalti hande gam suɓoyade kene foto wonde candidat ji nogasa so tawine hen George Weah hoorejo leydi ndi jaltuɗo on so tawine hen ko nogasa lundiɓe ko 19 kamɓe kala hande koɓe gembiɓe gam ƴamde leffol laamu e nder leydi ndi kala Niger hande fuɗɗi eggingol konin koɓe leydi France taweteɓe nder leydi ndi ɗum ko caggal hoorejo leydi France Emmanuel Macron nde hollinno wonande maɓe guigtu konin koɓe mabɓe taweteɓe leydi Niger ɗo e mayri nde ɗo hittande hande o kene tolno e temedde nayo koninke jaltinama leydi ndi ɗon ɗo bawol addi waje ngal ñame taw kadi koye ballal armée leydi Niger beele wawa jogade nden kay kisal mabɓe haade mabɓe yanede to Niger keddotoɗen suudu ñawore ndu Niger rokkiri yamirore guila ñande 6 nduɗo hen lewru ndu gonɗen wonande ɓi Mohamed Bazoum mo laamu mum dirguita guila nogas e 6 lewru juin 2023 ñande 6 nduɗo hen lewru on biyeteɗo Saleh Mohamed Bazoum nde accitte iwa e wonande e ɗo nokkuɗo bamuma e nene muma dumbaɗo ɗo Niger keddotoɗen Algérie jagoɗo affaire étrangère mo leydi Algérie caggal nde hollinno maɓe doga koyɗe jaam faade to Niger ɓe kolliti hanki erango mabɓe faade windere nde kala ɓe jowi ngal ɓe jowi ɗen koyɗe jaama ɓe jinno dogande Niger oɗo saaha aɓe cabbi ha diwa oɗo saaha a gonaɗo to leydi Côte d'Ivoire Alhassane Dramani Ouattara
toɗɗima hanki o kene wona capantato e tato sénateur ɗum ko caggal article capanɗe jeete jeeɗiɗi tuunorgal leydi ndi rokkimo ɗum noon ene wona kene fota wonde capanɗe jeenayyi sénateur jogalɓe tambade suudu tokosoro rewndu e suudu sarɗiyeji ndu ganduɗa woteji mum mbanno ko 24 lewru septembre maydu ɗo hennan ɗo towna ɗum ko noon sumgoji ko fate banggue jogorɗo ardade suudu sénat jogori latade ko 12 octobre woni alkamisa paaɗo ko caggal mum o jogori toɗɗade gouvernement mo jogori caggal nde o itti Patrick asi biyeteɗo PTR 007 gonnoɗo ɓattiɗo no feewi guiyamu soro mo inde mum woni Asele Pierre Pété woni mo mbiyata 007 taw kadi ko nangganoɗo gila novembre 2022 ɗon ɗo jippino e laana ndiwo muɗum ɓattiɗo soro no feewi koye kaso wonno hanki accitama yalti ɗum ko caggal konnguli makko cofɗiɗi o faaruno e laamu leydi ndi on hujjiyanke makko yetti jaari Alassane Dramane Ouattara tuma nde yaafima o yalti oɗon kaso to Tchad police fawi juuɗe mum e capanɗe joyi suka yinnoɓe heɓanade seppoji kono kadi gardiɗo landa transformateur taw kadi ko lundiyanke biyeteɗo a suuse mara tawiteɗo caggal leydi holliti ko nanga hanki ko 200 suka ɓen sukaɓe noon wona seppuɓe gonno koye fampude fittude taw kadi ganduɗa ko ñiɓirde landa mabɓe ɗoɓe jogori jaɓɓademo ñande 16 octobre omo fiɓi artude nder gendi leydi makko to RDC Congo sumgoji ko fadi banggue présidentiel tijjani 20 décembre kene foto wonde 24 candidat woni oɗo saaha ko joƴƴini ɗereji mum toon to catal tambingal sumgoji leydi ndi woni CFNCI to noon ɓe kolliti wonande ɗo ha 6 walla mbiyen 16 lewru novembre maɓe ƴewta ɗin ɗereji wonande ɓen gembiɓe yiɗɓe yaade ƴamoyde lefol laamu e ndeka leydi RD Congo ɗum wonata ko 20 lewru décembre jeheten ko toon to Afrique du Sud parti au pouvoir kame gouvernement kala holliti ene yaadi wonande ɓesguji Falasɗin naɓe hande o ɗo bomboje kure joreteɓe jonnani jango Israël faade leydi a Falasɗin to Cameroun ñande alende ko toɓoli kewɗi jippi toon to Yaoundé ha ganduɗa kene tolno e 20 jiiɗiɗo fittandu heddi men taw jeeyi sababu ko ɓakke kay ɓakkitade yaadi yimɓe dirguiti yimɓeɓe naati e nder ɓakke wi jayde leydi CRTV ɓen kolliti ɗum ɗon to leydi Maroc paadena Maroc jaɓɓima jonde mawde no feewi nden jonde noon fuɗɗi ko hanki o toon to Marrakech taw kadi ko jonde fonds monétaire international de la banque mondiale ken wona 12 ujunere neɗɗo wawi tawtorede gam yurnitade caɗele faggudu windere taw fati koye oɗon fannu so tawi ko joolam jabeeri paaɗena ko hakkude Israël kame Falasɗina ɗum ko caggal ñande asende wonande Hamas nde waɗi bettere mawde no feewi weddi kene tolno ujunnaje 3 rekketa fade Israël jooɓima toon pittali ken wona 900 e ko fawi fittandu e nder leydi Israël naɓe noon kañumde kolliti mette mumen bergiti batimaji kewɗi oɗo sa kuppi kura kame ndiyam kala Hamas Fatah ala kalɗo yarete ala ɗo lotete woni toon tan ko curki e kuɓeje dirguittoɗe e pittali rewɓe sukaɓe ene mbasa pittali mumen ɓe kolliti kala kay fiyande wannude leydi mabɓe mbasi pittali mabɓe kono kamɓene maɓe jooɓo pittali ɓen Hamas naɓe waɗɓe ndeɗo henna fiyande Hamas holliti 150 Israël naɓe ɓe nangi ɓe so tawi wonande Israël dartinani kure e condi mum koɓe yoɓetoɓe pittali ɓen ko wona ɗum kono union européenne bati subaka hande o gam hollirde ene yowa balle ɗe wallatno Falasɗina Espagne hay loppeɗala hen kañumen leydi France kono Allemagne holliti ma udillos ko yañgo no feewi holto Hamas rewi ha waɗi ndeɗo henna fiyande mawde no feewi taw faade e leydi Israël Benyamin Netanyahu kañumne erima wonde moɓodiral Israël naɓe kala o holliti koɓe puɗɗi dirguidde kuɓeje pittali toon to Falasɗina ɗum ko puɗɗode tan walla mbiyen ɗum ɗo henna
ko ɓosodi tan damorde ndi walla mbiya kon damorde ɓosode ndi arani taw no fulɓe keewi wiide ko wona ɗum koron hanki fiyande mawɗe ɗojji to kerol hakkude leydi liban kame israila hezbollah holliti ko kañum derguiti kasernaji ɗiɗi ɗi koninkoɓe leydi israila wona ɗum jagorɗo israila holliti won hezbollahi naɓɓe taccuno kañumene pittal men joɓama hezbollah yeddi ɗum ha nemi leydi amérique jeetini hezbollah so jolte dingiral hare nde kañumne koko derguirta toon ko wawi derguirde ko wona ɗum kono amérique foti balle mawɗe no fewi kamen ndenka ko wona ɗum ko israila holliti ma joƴƴin 16 mum toon to hamasa beele tekkino nden kay kisal ko wona ɗum ko keerol hakkude palestine e israila koko hurla ha tiiɗi israila holliti wona nde oɗo saaha hamas e fatta kala ɓe goni koye contrôle mumum kala kene naata e kala ka ene yalta kala ko wona ɗum ko leyɗele golfe kolliti haare yo darta ko ɓuuri yawde e leyɗele ɗiɗi ɗe kala ko wona ɗum ko ligue araba erima jeyguede dartoto ko ɓuuri yawde kono ne kadi iran yeddi ha mimi leydi ko tuuma kañum woni caggal wadde finance mawɗo no fewi hamas nde waɗata ndeɗo henna fiyande mawde no fewi keddotoɗen koye on fanno turki kañumne erima oɗo saaha mo gonɗen kañum e égypte abdel fattah al sisi kame Tayyip Recep Erdogan ɓe erima jeyguede dartoto ko ɓuuri yawde e yaccade to afghanistan wonande derguitagol leydi bangol toon kene tolno e ujunnaje ɗiɗo e temedde nayyi fittandu woni ko hedde leydi kono ko ɓuuri hen mayde ko rewɓe kame sukkaɓe oɗo saha noon balle puɗɗima arde toon taliba en kolliti geggini ko heewi ɗon ɗo yerɓande leydi wannoɗo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en